Yake mobgal sembiɗinki rento e jonde jam, gwamnajo Muhammadu Inuwa Yahaya yetti ardiɗo leddi Bola Ahmad Tinubu dow wallitede o hokkata diwe ngam tabbutinki rento e jonde jam. O beddata e yettuki hukumaji hakkiloɓe e rento dow tiɗɗol ɓe waɗata ngam tabbutinki jonde jam ha diwal Gombe. O andinta heɓuki rento e jonde jam waddata jahal yeso ha kala wakkere fu. O foɗata hakkilo ardiɓe hukuma famari, lamlamɓe, hukumaji hakkiloɓe e rento entemo kala fu wallitira ta wakkere wawate ngam tabbitinki rento e jonde jam ha diwal Gombe enta leddi Najeriya. O beddata e vi'ugo tabbutinki rento wattako to faddai ɗatal ko waddinte rento billare, bana heɓunki sukaɓe kuɗe. Ngam nde sukaɓe soyi kuɗe waɗugo fu jonde jam bo heɓatake, kanjum waɗi ha gomnati mako o habdate ngam o heɓina sukaɓe kuɗe ta wakkere fere-fere. Dow tabbutinki jonde jam chaka remoɓe e duroɓe, o andinta komitiwal waɗaɗum ngam laruki e wurtunki burti waddini mo repo manga. O tabbinta o naftiran e ko ɓe wurtini ngam tabbutunki jonde jam chaka wainaɓe e remoɓe. Alhaji Inuwa Yahaya andinta gomnati mako sodi kutinirɗum mabo motaji andiraki e Hilux van ko yotti 50 ngam sembuɗinki hukuma hakkiloɓe e rento enta jonde jam koppi. O noddata hukumaji ɗin dow ɓe tada keshi maɓɓe ɓe ɓedda tabbutunki rento e jonde jam ha diwal Gombe. Ha jawabuwal jaɓɓordu Lieutenant Colonel Abdullahi Bello ritaya, hakkilowo hukuma hakkilki rento ne diwal Gombe, holli seyo e yettuki gwamna Inuwa Yahaya dow hautuki mobgal nden. O wi'ata mobre nden wari ha wakkati hani. O noddirte janginteɓe hokka hakkilo maɓɓe dow ko andinte ngam tabbutunki rento e jonde jam ha diwal Gombe e leddi Najeriya. Mobre nden lati ɗum mobre nder ɗiɗi ɓawo je ɓe waɗi duɓi sali ɗum waɗa ɗum nder nyelomaje ɗiɗi heɓi jangiɓe ɗarewol nder modibɓe diina, modibɓe jangirde mauɗi, anduɓe rento, rentuɓe timmiɗɓe kuɗe, ardiɓe ndental wallinde e mauɓe gomnati. Alhaji Abdulkadir Muhammad, komishinajo hakkilowo galnirɗum hukuma famari yidiɗo e kode ɓawo mobre nden wi'ata kala ɓe mari ko waɗa ko mari bote dow haala nden ka fu ɓe noddama bo ɓe ngari, ɗum joɗake ɗum wonidiri ɗum famtiri dow ɗum hauta juuɗe dow haala nden ka jiha Gombe. Tokki bo ha jonta o sendi kutinirɗi wato motaji 50 dow haala kugal nden kam. O beddata tabbutunki mobre nden wallitan ardiɓe hukuma famari ha jippunki tedduɗum yewani ɓe. Ɓuri sembuɗugo dow ardiɓe hukumaji pamari, ngam hamɓe gondi ɓe jamare, hamɓe gondi e gure har e laɗɗe fu ɓe jetti jawmirawo ngam iri jonde jam nde marɗen e de'ende e jiha Gombe. To nden iri moftargal iri ngal bo entare kaya kuɗe ɗum sendi, hamɓe ma ardiɓe hukumaji pamari ɓe ɓedda e taskaki dow kugal ngal. Joni ɗum ɓeddaniɓe sembe e taskare, sai dai ɓe ɓedda tinago kawai, bo nane ma min andi ɓe ɗon gaɗa ɓe kentai kenan. Ha wakkere mako ardiɗo hukuma famara akko Alhaji Muhammadu Abdullahi Adamu wi'ata ɓe andinamo ko waddata soinde jonde jam e ɗatal tokkate ngam magugo ɗum. E nder ko ɗum jangini hundeji ko waddata rellere jonde jam, ɗum waddi bo ate maguki hunde man. To mi tabbiti to ɗum tokki ɗum waddan leddi fu joɗan jam, bo ɗum ustan kuɗe bonniɗe hakkude jamare mo ma nder bacci ummotoɓe jonta. Yare ɗuuɗi ɓe yara hundeji fere fere ɓe paɗɗindira, har ɗum ɗon waddata nguyka, hajjum ɗon waddata hundeji ɗi en ummodaki pat e saro e meɗen andina en ko neɓi. Ma inchallahu bo min ɗon minen ma dow fusɗe amin min tabbitina hunde man ɗum huuri ko ɗum jangi ha ɗo. Min jaha min gaɗa modiɓɓe, min gaɗa yimɓe fere anduɓe ɗum filata
lamorɗe pat ɗum heɓa ɗum mofta saaro en. Ko ɗume ɓe taskirinta remoɓe e yondiroɓe ɓawo moɓre nden Alhaji Muhammadu wi'ata. Nden bo e hakkilanki jawdi maɓɓe e yonki maɓɓe nden bo e ruhi maɓɓe pat ɗon ɗon dow ha amen. Ɗum ballitan ɗum tabbitina ɗum ɓe heɓi jonde jam, ɓe ndema ɓe dura e nder hakkilo. Kamal Hammaju, Hode Radio Enter TV International, Igadiwal Gombe, Nigeria.